jamgeno wiyete men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam fulliɓe e windere hettotoɓe jamma Belaa. Hande ko mawbare nogas colte hitande ujune ɗiɗi nogas e nayyi fulɓe mbi miijade ko moƴƴi ko gollude ɗum ɓuuri. Hande paaden ko Portugal toon to hirnage worgo Europe laamorgo ko Lisbon hoorejo ko Marcelo Rebelo de Sousa. Ɓesgu ngu ko million ŋaji 10,250 ujunere e temedde 5,8 neɗɗo. Wertago mayre ko 92 ujunere e temedere e 52 kilométre carré. Wellitare mayri ko 10 korse yo jaam ñallu to ñalluɗen care tindode e kelle men Dadiaba hetto Belaa wona Laccire Saño saka Ngela sawtowol Fatou Idili debbo mo guire rewo.